Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, en garti kadi e windande men hande. Oɗon gandi on kollanoma allif e mbadiji muɗum, on kollanoma ba e mbadiji muɗum, on kollanoma ta e mbadiji muɗum, on kollama ha e mbadiji muɗum, on kollama ja e mbadiji muɗum, on kollama ha e mbadiji muɗum. Hande oɗon kolle ha, ayiɗo ko guddulngol ha mbiyata, ha tongu, ha cewɗo, ha cewɗo piccuɗo, ha tongu piccuɗo. Ayiɗo fof ko haktete. Joni noon sa namdama, holko serndi ja tongu, holko serndi ha tongu e ha tongu? Aɓe nandi on gadi jangude ko ja tongu janguno ɗon, toɓɓa less, rewi hen ha tongu, toɓɓani dow, toɓɓani less. Hande noon on ji toɓɓe ɗe fof paati dow. Windande mon joyɓere nde, teskuye mon to woni toon, toɓɓe ɗe fof ko less ɗe gonno. Windande jeego ɓiire nde, toɓɓani dow, toɓɓani less. Hande noon to windande ɗo hande, jeeɗiɓiire nde, toɓɓe ɗe fof ko dow ɗe keetti, kono on jii bindino waylaki, kañum nandi hay hunde sertani. To ko ja tongu wonno, rewi hen ha tongu, hande ko ha tongu. To wonno ko ja tongu, rewi hen ko ja cewɗo, rewi hen ha cewɗo, hande ko ha cewɗo. Wonno ko ha ja cewɗo piccuɗo e ha tongu piccuɗo, wona hande noon ko ha tan nanta, ha nanta, anta ja, anta ha. Wadde kala mo natano Dental Dina TV, jiɗɗo nadde hen, yaato YouTube, binda Dental Dina TV jiyangal, waɗa abonné. On saha noon kala ko ari tawma toon hesɗi, walla an daɗaɗo hen ko heewi, yaa toon, walla an kesso kawruɗa ko e ndeɗo windande, ko heddi ko fof non tan moftanima. Wadde jaha toon, sa ɓordaɗo jaha toon pirtoɗa, ka majjiraɗo jaha toon kepta ɗum. Teskuyam noon yo won oɗo numéro no moƴƴi, mbaɗon hen balle moɗon, onon jangoɓe hen ɓe, eɓe jangani hen ɓe, yo mballu en no jangguirɗen ha mbawen jangguinde. Hoto hay goto ɗaw hoore mum e ndeɗo moƴƴere. Ko jangguinde wurnata kala hunde e jangude. Wadde en keeɓi janguinoɓe, ballenɓe ɓe mbawa jangguinde. Onon mbi kon jangoɓe on ganda hay hunde, on keeɓi walloɓe ha ganden hunde, o dañi hunde dokkoɓeni hunde. On ganda hay hunde mbiɗon, on keeɓi balloɓe ha ganden hunde, son keeɓi hunde dokkeɓe hen hunde. On paami no moƴƴi de, wonata on jarama jokke golle min beltima, ɗum nannaki famnaki. Kala pinɗo yaha ɗaɓɓoya daña waɗay haajuji muɗum e ɓesguji muɗum, minen min keddoro wiide on jarama, jokke golle, yo Allah sellin doole. Cellata cellata de, sellitata ko ƴetton juuɗe mbaɗene poos, mbason yawde, mbason yowde, mbaɗon hen yetto min on saaha min mbaɗa e barmeji he, min mbasa barmude, min janga min jangguina. Eyyi numéro nan ɗon 77
906 14 81 mbaɗe heen balle mon jingere mon. Oɗon gandi kam 16 4e mois 2016 wona hande oɗo 16 garaɗo alhamis garaɗo en hawray 16 4e mois 2026 keɓen duuɓi 10 jamma e ñalawma oɗon balle oɗon jangguine en jaltani limto hijjo e taro ko ɗum woni sirru jangde. Dendaga rewɓe hemɓe Allah walliɓe ɓe batti jangude, Allah walliɓe ɓe batti windude. Ko ɗum ko jangude. So goto fof ari wi mi wawa wallama wawi yeehi, o ara wiya mi wawa walle wawa yaha, alhamdulillah. teskoɗe noon duuɓi 10 wona bal 10. So doole donki yo doole keɓɓo tawde enen mbi ken gotum on keɓi kemnemin hen min keɓa hen ko mon ko, on keɓi ko amen ko kemnemin ko mon ko. Eyyi hande noon ko windan mon ko 7 nani oɗo ni mo mbatton balle moɗon yetto waɗe kees joɓen hen courant wifi connexion e barme o. Ko hedditi ko so portable boni ordinateur boni itte sotte watte ɗon. Gueɗe goɗɗe nane on e nder weeye he koma cooda ɗum par lewru abonnement nde sella wona sarama ene wawa gollrede. On jiiɗe golle mbay yodde joni ko sooda no wayatani no wadde ganden ɗum paamen ɗum. An jiɗɗo yeede heno ya YouTube binda Dental Dina TV naata kala go jangowo hen ɗo mbawɗa wonde fof, suka hen mawɗo hen debbo hen gorko hen mbaɗe hen jingere mon e wallere mon, jingen ballen poolen. Hande noon ko harfeere ha tongu jangoton ko toɓɓere nde ko dow woni kono mbaadi ndi waylaki. On jii waylaki wona ko toɓɓere nde tan wonata dow mbiya ha tongu haktonon ha laaɓa ha tongu hakkunde bindol ha cewɗo sara bindol ha cewɗo peccuɗo alama wondi he goto ha tongu peccuɗo. Gasi ɗo tan jangata ɗum mbawa ɗum. Sa wawi ɗo hankadi deftere nde kadɗo ha winda a janngani ko ɗo woni ɗiggani wadde a hollama so adima no wayata, hakkunde bindol no wayata, sara bindol no wayata, so serdima alama wondi no wayata. Ɗo tan woni ko jangete. Ganda so adima, ganda hakkunde, ganda sara, ganda so serdima. Ɗi tan kala harfeere ko ni waɗante nde sella wona jangde. Wadde ɗo ko ha tongu, ɗo ko ha cewɗo, ɗo ko ha cewɗo peccuɗo, ɗo ko ha tongu peccuɗo. Gasi ƴetta kuƴol ma karne ma mbañitoɗa janga ɗum ɗigga mbasa wiide ha ɓooya bindol ngol ɓora. Allah wallima noon waɗama vidéo woni ceerno ma a saggi ngara e vidéo ma kuɓɓa keɗoɗa janga mbawa ƴetta kuɗol ma mbañitoɗa. ɗo woni ha tongu, ɗo woni ha cewɗo, ɗo woni ha cewɗo peccuɗo, ɗo woni ha tongu peccuɗo. Wadde ɗo ko toɓɓere nde ko dow woni innira ha tongu, toɓɓere ko dow woni innira ha cewɗo, toɓɓere nde ko dow woni innira ha cewɗo peccuɗo, toɓɓere ko dow woni innira ha tongu peccuɗo. Gasi so adima yo wani, hakkunde bindol yo wani, teskoɗa no moƴƴi noon ɓe ko less giwrata natira ɗo, ɓe ko dow giwrata natira ɗo. Gotum ɓeɗo kadi ko ɗo giwrata natira ɗo, ɓe giwra ga natira ɗo. On paami ɗo moƴƴi de
mbason jiiɓoyaade e bindol ngol ɗo ko ha tongu ɗo ko ha cewɗo ɗo ko ha cewɗo piccuɗo ɗo ko ha tongu piccuɗo yetta kuɗol ma e karne ma ndaara ɗum no moƴƴi ha teskuye ma wona heen teskuye woni jangde teskuɗa kala ko jiimina wayni ko ha tongu kala ko jiimina wayni ko ha cewɗo kala ko jiimina wayni ko ha cewɗo piccuɗo kala ko jiimina wayni ko ha tongu piccuɗo ari ardi ƴetta kuɗol ma e karne ma mbañotoɗa janga ɗigga mbasa amde jangde e amre jadata kala hunde namdaki amre namdi ko cellal sembe kattanɗe bawɗe ɗum ɗo sa ari noon nanna hen cellal jaada hen haqqille ma o ko tawi mi wawa mi anda a wawa anda ko tama kono bindugol wiyatama noon janga mbawa jangde ala fañoyagal jangde ala fañoyagal jangu tan mbawa ala suka ala mawɗo ala debbo ala gorko jangu tan mbawa a andi ɗum ɗo ko ha tongu a jangi a wawi windu ɗum ɗo woni ha cewɗo a jangi a wawi windu ɗum woni ha cewɗo piccuɗo ko ni windirte a andi a wawi windu ɗum ɗo woni ha tongu piccuɗo a andi a wawi windu ɗum a andi so adima ni wayata a andi so hakkude ko ni wayata sara ko ni wayata alama woni ko ni wayata gasi a selli kala ɗo jangde mum ari hande a wonti ceerno muɗum a jangi a wawi kala mbeɗa jangina sabu jangde koko anda ko janginte sa anda ko janginte hay batte a jangi a wawi a wonti ceerno ko mbawɗa ko kaɗɗa ɗon tawde Allah wallima a wawi allif a wonti gandu allif tawde a andi allif o ko hen allif woni allif joyɗo allif taji tigui a wonti gandu oɗon banggue bajorɗo jubru bajorɗo andi ɗon a wonti gandu muɗum a jangi juburta e tajorɗo a andi ɗum a wonti gandu muɗum a andi e zone endu so adima hakkude sara a wonti gandu muɗum a andi jatongu e jacewɗo e jacewɗo piccuɗo e jatongu piccuɗo toɓe ko less goni a andi ɗum a wonti gandu muɗum a andi ha tongu a andi ha cewɗo piccuɗo ɗum ɗiggi a wonti gandu muɗum hande ne a jangi ha tongu ha cewɗo piccuɗo ɗiggi a dañi karfeje ma jeeɗiɗi hande ndeɗe windende ko ɗo pamata a dañi jeeɗiɗi manani windende jeeɗiɗi ɗe wadde a tini karfeje jeeɗiɗi naate ngandima wonno ko karfeje 28 a heeɓi hen jeeɗiɗi a dañi gandal te a wiyama karfeje jeetati ɗe kanƴe bindi kamilo dow ha less wona ɗum noon wadde jange mbawe so jangi on mbawi onon jeeyi mbawka onon jeeyi jangde jange mbawe ƴette kuɗi mon e karneji mon mbañotoɗon jangon ɗigga mbason teskade wiyoɓe ɗum ɗo janganoma jangitama haajuma ala e on an haajuma yo won e kuɗol ma e karne ma ƴetta binda janga mbawa ɗum mbiyami an hoto tesko wiyoɓe duuɓi 10 oɗen janga limto hijjo rendinde ko ɗon dañirɗa wawde jangde kamɓe wiyaɓe ɗon ɓe ɗon ɓe ndewno ɓe mbawi jangude ko ɗon ɓe ndewno ɓe mbawi windude anne rewɗon mbawa jangude anne rewɗon mbawa windude
hoto hay goto funti ɗum ɗo jangganoma janguitama haaju ala e on an wona haaju ma deftere ma kuɗol ma kala ko ari ƴetta mbañotoɗa jangga ɗigga o sohla ɗigga o tan sohla famɗi yo heewi yo janngu ɗigga teskoɗa har feere kala ganda so adima no wayata so woni hakkunde ganda no wayata so woni sara ganda no wayata so serindima ganda no wayata an janngude ɓorda garta janguita Allah wallima e sirru gona suuduma aɗa janga e sirru ha gonta gando a janngano ko suka gonnoɗa a janngani ha mawni Allah wallima aɗa janga ha gonta gando yettu Allah ceerno yettu Allah ƴetta noon ko yettirta Allah ko gaddanamin hen seeɗa eyyi ɗum lawol a dañi kaɗa janga a jangi a wawi kalɗo mbawɗa wonde ko hen jeeyaɗa dural ngal ɗo kalɗo mbawɗa jangude hen mbawɗa hen ko hen jeeyaɗa waɗa hen kalɗo mbawɗa jeeyede kala groupe mo mbawɗa dañde ɗum ɗo yettimama toon a jangi toon a wawi toon a yi numéro o 77 906 14 90 an lombo hen an lombi min jiima annene a yi min ɓeto anne min jiima nomin jiiratoma ƴetta jungo lomba e poche jaaha Orange Money walla Wave nananamin hen gaddanamin wala ko namde ɗum e famde ɗum nanirde Allah jaɓirde Allah e waɗirde Allah e jangirde Allah dokke nande famde ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ly Kola Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama wassalam